ilaha illallah. Tare Rabbi Samad, jomi ummi. Jamma jenngaani, kodde ñaani, ndogu foynaani, nene noddaani, baba noddaani, balu yeerani. Maloya moro piyaami o tumbalay. La ilaha illallah. Amadou Ribanana. KJPF, en 1993, avec d'autres partenaires, ont réussi à mettre en place un projet d'aide au développement du village Ndouloumadji et ses environs. Un projet continu qui a démarré en 1994 au mois d'août. Objectif donc visé, l'agriculture, santé et éducation. Les partenaires du projet, Peuple d'ici et d'ailleurs, Man Jeunesse, Centre Chopin, lycée agricole de Magnanville, pardon. On y trouve aussi des particuliers, comme Docteur Mizar, Docteur Darnaud. Il y a aussi un groupe de jeunes qui ont participé à ce projet. Le groupe a effectué son départ le 5/8/94, destination Dakar, puis Ndouloumadji. Encadreurs et participants avec une seule idée dans la tête, participer bien entendu au projet. Les villages du Sénégal, dans le Fouta notamment, rencontrent des difficultés souvent très critiques, telles que la famine, l'éducation, la santé. Donc, KJPF et les partenaires décident d'orienter le projet vers l'agriculture. Mesdames, Mademoiselles, je vous invite donc à regarder le déroulement du voyage dans son ensemble. Merci. Bon, c'est bon, tranquille. C'est bon. Wonen e jam. Haa ci galle, kele galle Kamara. Ton père, il a pas pleuré ? Et ton père ? Ouais. Tu m'appelles, tu m'appelles. Myriam le 6. On prendra Caroline Maurice, à condition que vous lui soyez chauffeur. Très bien, parce que c'est une histoire de... Bien. Passe ta caméra, toi, va chercher un chien. Tu ne pourras pas les monter en... On peut pas monter ? Non, non, tu ne pourras pas. Petit déjeuner. 3500. Ko 90 minutes wala? Oɗo woni debbo maçon. Cent quelques francs. Taw 90 minutes o. Ko tigi tan foti wonde tan teyo. Biye ñaman taw. Abou Soumaré. Malal Dem Konngol. Eyi, mbaɗi Malal Dem Konngol. E innde dental Ngulumaaji. Ɓe tedduɓe. Chers amis. Kawtal janngooɓe Pulaar, Fulfulde e winndere he. La KJPF. Min calminii on, gooto fof innde mum e yettoore mum. Vous tous. Sikke alaa, hannde kadi yanti e ñalɗi Aujourd'hui est un grand jour. ɗi ndañduɗen, ɗi ngannduɗaa maanaa muɗum woni ko fuutankaagal, maanaa muɗum woni ko Pulaar, ɗemngal meɗen. E sikke alaa, darnde ɗanniyankooɓe ene teeŋti e geɗe faggudu Fuuta, ene teeŋti e fuutankaagal. Chers amis, bonjour à tout le monde. Innde muɗum e yettoode muɗum. Vous tous. Je peux pas citer tous les noms, c'est pas possible. Mais je vous salue tous. Ko salminaandu banndiraaɓe meɗen jeyaaɓe ɗo, liggotooɓe to leydi France. Ce salut est pour aussi à ceux qui sont en France, dans d'autres pays. Eɓe kolla on ndulumaaji e toon to France, to wonaa to fof gooto. Seeraani jokkondiral kawtal e ndulumaaji, seeraani yiɗde ndulumaaji e kawtal ara ɗo, seeraani e kawtal yiɗde arde e Ndulumaaji. Ɗum noon e waasde juutnaade, min mbiya on bisimilla. Ndulumaajinaaɓe, debbo e gorko fof, mbiya on bisimilla. Onon fof, banndiraaɓe tedduɓe, onon fof mi salminii on e inɗe mon e jettooɗe mon. Mi salminii on kadi e dow innde Kawtal Janngooɓe Pulaar, Fulfulde e winndere he. Mi salminii on kadi e dow jeyeede e Ndulumaaji, no jeyraaɓe kawtal ni. E hono yiɗde kawtal e Ndulumaaji, e yiɗde Ndulumaaji feewde kawtal, woni jooni duuɓi 5 ɗi ngannduɗaa hitaande fof kawtal ne itta sukaaɓe France, ena adda ɗumen ɗo e Ndulumaaji. E ɗum ɗon noon woni faandaare muɗum, ko mbele sukaaɓe men ɓe mbaawa anndude to ngummi, mbaawa anndineede ko woni, mbele janngo eɓe mbaawa ruttitaade e meɗen. So wonaa ɗum en. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, chers amis, banndiraaɓe rewɓe, worɓe, musidɓe. Monsieur le Président de l'association Dental, Aan hooreejo Dental, le représentant de l'association Ndouloumadji en France, aan jooɗaniiɗo fedde sukaaɓe Ndulumaaji wonɓe e France, Monsieur le Président de KJPF Mantes, aan hooreejo kawtal Mantes, Monsieur le représentant de KJPF Orléans, aan gonanɗo ɗo heen kawtal cetal Orléans, et Monsieur Diop, puisque c'est une personnalité de valeur, de grande valeur pour la communauté. E aan Mamadou Samba Diop, murtuɗo on Annabi Pulaar. Alors, j'ai envie de vous dire bonjour d'abord. Omo yiɗi ko adii fof salminde mon. Et je ne trouve pas des mots assez forts pour vous exprimer ma joie. O ronki dañde konnguɗi ɗi o hollitiri on weltaare makko no foti e ngal ɗo jaɓɓungal. Et vous dire combien je suis touché par votre accueil chaleureux. E holno jaɓɓungal ngal weliri mo haa memi ɓoggi ɓernde makko. Alors, j'ai envie de dire deux mots. Le premier, c'est qui je suis et pourquoi je suis là. O wiya omo yiɗi haaldude e mon konnguɗi ɗiɗi e ndaɓɓa, gaddanol ngol ko hol kanko e holko waɗi e mon ɗo, hol sababu gonal makko ɗo e Ndulumaaji hannde. Et le deuxième, sur le projet lui-même. E ɗimmal ngal woni ballal ngal ɓe ngaddani Ndulumaaji Demɓe ngal walla ngal ɓe ngaddani waɗande Ndulumaaji ngal. Je vais pas me présenter parce que on a déjà prononcé mon nom. O wi o haalata innde makko sabu innde makko haalaama taw. Je suis président d'une association qui s'appelle Regard de Peuple en Europe. O wi ko hooreejo fedde ne wiyee Regard de Peuple to Europe. Et c'est dans ce cadre que je participe à ce séminaire. O wi ko ɗum ɗon waɗi o ari ɗo hannde e nder Ndulumaaji, o yilli en. Alors, si le séjour nous intéresse, c'est parce que notre but consiste à apporter notre technicité et notre aide à des associations ou des villages dans les pays tiers-monde. O wi so tawi o ari ɗo hannde, waɗi noon kamɓe darnde maɓɓe ko addude ballal e gure walla pelle gonɗe e tataɓal aduna he, woni leyɗeele ɗe ɓamtaaki no feewi. Je vais pas m'attarder là-dessus, je pense qu'on aura l'occasion d'en discuter par la suite. O wi o juutnoraako heen ngam ma en dañoy sahaa yewtidde heen ko juuti. Sur le projet lui-même, j'ai envie de saluer les participants et notamment un des deux personnes qui va nous rejoindre dans une semaine, qui n'a pas pu venir. O wi e nder projet mo ɓe nganni wallude no, omo yiɗi salminde on, o salmina kawral, o salmina kala wallidiiɓe maɓɓe, teeŋti noon e tuuba gooto ingénieur gimmotooɗo France ne ara suwa arta, ma are jonta garooje. Alors, ce projet de développement, on y travaille depuis septembre de l'année dernière. O wi ngal ɗon ballal ngal ɓe ngaddan Ndulumaaji, aɓene liggo heen, nduɗo lewru watti hitaande ko ɓe puɗɗi liggaade heen. Nous ne prétendons pas d'être super techniciens, de venir vous apprendre des choses. Bien au contraire, on souhaite venir ici d'apprendre ce que vous, vous faites. Et en contrepartie, s'il y a de l'aide qu'on peut apporter, c'est avec le plaisir. O wi ɓe ngaraani ɗo heen addande on ganndal walla jannginde on huunde. Ɓe ɗamini kay ko janngude ɗo huunde. So tawi noon ko ɓe njanngata ko kamɓe ne won kala ɓe mbaawi wallude, ɗum ɗon ko ɓe wallooɓe tan. Kawtal gawal muɗum ɗo, Ndulumaaji na eɗen mbelti heen. Suka e mawɗo, debbo e gorko noon. So So suka weltiima, yummum weltaama, suka yahata. Ko sukaaɓe ɓe mawɓe fof ndenndi weltaare men. Ɓe mbiya on bisimilla moɗon e wuro he. Hitaande hikka nde, hitaande aroore e wartoore fof. Bisimilla mon haa ɗo haaɗa haaɗi. Ɓe mbiya on bisimilla mon e wuro he. Wuurde moɗon nde ɓe njiɗi mbaɗon ɗum ɗo hitaande fof. Kadi ko wuurde ɓiɓɓe ɓe mbiɗon. Ɓe njiɗi mbaɗon ɗo nde hitaande fof. Ndulumaaji ma e fof noon no foti. Kawral ɓe njiɗi ara ɗo. Min mbiya on bisimilla mon. Bisimilla mon. Ngal mon ɗo alaa fof ko ɓe njiɗi. Caggal yettude en Allah e Nelaaɗo mum, mbaɗa yetto e nden jettoɗo ene mawɗo. Sabu onon mbaɗɗon tan koko ngooɗon ene waɗde. Ngal jaɓɓungal mawngal, ndii ɗo njuɓɓudi enen mawndi, ɓee ɗo hoɓɓe tedduɓe ɓe dañɗon, ɗum wonaa buleete mooɗon. Sabu miin o won ko nganndumi heen, mi haali ɗum heen hay Radio Sénégal. E Allah ene seedi, sinno ko miin wonnoo mawɗo leydi Sénégal, mi ittat laamorgo capital Dakar, mi adda ɗum ɗo e nder Ndulumaaji Demɓe. Capital Abidjan woni ɗo Yamoussoukro. Allah ene seedi ko ɗum goonga. Ko miin ko mi gawlo mon, waɗ ɗum noon ko 6000 francs CFA. Et ceux qui puisent seulement, quoi, et qui n'ont pas de robinet chez eux, c'est 2000 francs par mois, tout ça. Le couple paye. Si par exemple on est célibataire, on paye pas l'eau. Ça, c'est carrément une villa d'une personne qui travaille à l'étranger. Il l'a construit, bon, mais elle n'est pas habitée, quoi. Ngol ɗo laawol fayi ko Nabadji. C'est un chemin qui mène à un autre village qui se nomme Nabadji. Mi Hayre Ndulum, fayi e Ɗaya Kaaƴe. Ko Belel Samba Nusti. Mo waɗi ndu ɗo quoi, pour caɗeele ndiyam, kono ɗa saandu hannde heewi ndiyam, kala e saha, ko forage o uddiri ko, so yehi haa paani kadi, vraiment ko ndu woni mbalus. Vraiment ko yimɓe ɓe anndude e sababu nde ɓe nganndi nafa. Mi yalti heen. Eɗen filme, eɗen def. E wuɗen kay kay. Ko ndefoton ko, ko woni? Ko maaro, maaro. Maaro e holɗum? Maaro e liɗɗi. Maaro e liɗɗi. Maaro wona. E, a waɗaani heen, a waɗaani. Allez. Et de une. Oh. Et de deux. Et de trois. Tournez, tournez, tournez là. Là, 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 là. Il faut verser de l'eau là-dedans. Ah ouais. C'est vrai, ça a pas l'air. Pour le mec qui filme, Addi jam, kadi garɗo addi beldal. Gila min njetti ɗo e Ndulumaaji Demɓe, mo ngannduɗaa ko wuro e nder diiwaan Matam. Ɗo, sikki alaa, hay so mi haalnani. Ibu. Il est trop gros. Ligge baafe ɗe yo ɗe ngimmo. Baafe ɗe yo ngimmo. Non, non. C'est ensemble. Viens, ngal firti. Enlève ta photo. Hein ? Donne-moi, je vais te faire une photo. Attends, je te l'envoie. Tu l'attrapes ? Hein ? Ça, ouais. Hein ? Remets-le et puis ils arriveront pas. Il faut. Voilà. Faut pas le couper. Eh, mais il y a la voiture là-dessus. Où ça ? Sur là, t'as un appareil. Il y a la quoi ? La voiture. Ça va, t'es pris en photo, hein ? Ouais. Un petit tas des mauvaises herbes. Ah, c'est pas facile, hein. Et pourquoi il a le manche si petit ? Des cas, il travaille une main. Est-ce qu'il faut mettre de la terre au pied de... Eyyi.